Bismillah ilahi putoɗen yimre meɗen e joom gueɗal juulen e annabi ɓamtuɗo l'islamu haaleri ran wital jetten ceerno meɗen Cheikh Tidiane laaɓɗo ɓamtuɗo ngal dental Madina Gounass ɓeltoɗe em dañi ceerno joom gueɗal ndewene e o ceerno meleke ɓen ɓallade Allahu wona ɓural ceerno Tidiane Seydi Ba ganɗo Allahu joom malal ka ganɗo ɗigguɗo jabana ko haali foran waynogal ceerno Tidiane liggani Madina l'Islam dañi ɓural khalifa lawol cheikhana Tidiane ceernam joom malal wifa lawol cheikhana Tidiane ceernam joom malal rokka lawol aɗa ɓamta ɗum julɓe ceeɗi mangal gueɗal aɗa rokka lawol aɗa ɓamta ɗum julɓe ceeɗi mangal gueɗal kala rendo jooɗi ceerno men hirjina julɓe e ngol lawol ɗangal joɗgal naftowal ko ɗangal ceernam e ngal dental Afrique naaɓe dañi malal nde Allah nowi toon ngal dental salinoɓe joomum ɓe juulata ngari tuubde ne mbaɗi dental ceerno tuubniɓe rokkiɓe wirdu Tidiane ndaw ɓural mbatti aɗaɗe nder jama waktuji Allah keɓa ɓural wirdoɓe subaka kikiɗe fof daretake asru ndaw gueɗal sago maɗa an ko yimɓe fof yo gontu julɓe keɓa ɓural taare gollal ceerno men jettanen mo Allah e ngal gueɗal jantade ɓuure maɗa gasdata rendinte tan fofta heɓa ɓural Allah rokki jinnaɗoma siraji ɗini ko joom gueɗal ceerno hame baba seeɗani mo julnuno fo daña daɗal Casamance naɓe dañi malal nde Allah rokkiɓe e ngal garal maɗay Casamance mbowe yo darji heɓi malal siraji ɗini daranino Tidiane yehi ɗacci lomtugal Tidiane lomti Tidiane ya argiɗammanen ngal gueɗal Tidiane lomti Tidiane ya argiɗammanen ngal gueɗal yo Allah jutnu baldema ka ceerno ballowo joom muñal Allah jutnu baldema ka ceerno ballowo joom muñal gurdam maɗay oduna ne walla l'Islam heɓa ɓural gurdam maɗay oduna ne walla l'Islam heɓa ɓural ɗum ɗo ko duwawuji magiɗam min mi laaɓama ka joom gueɗal ɗum ɗo ko duwawuji magiɗam min mi laaɓama ka joom gueɗal ko almudel mane molima kañum de resndima ngal ɗemgal ko almudel mane molima kañum de resndima ngal ɗemgal yo Allah suuram waɗami min manowo annabi joom gueɗal yo Allah suuram waɗami min manowo annabi joom gueɗal ñaagonomi min mi yettoyo to rawba annabi mi heɓa malal ñaagonomi min mi yettoyo to rawda annabi mi heɓa malal mi ñaaguima ɗum mine julɓe fo yo Allah yede en keɓen ɓural mi ñaaguima ɗum mine julɓe fo yo Allah yede en keɓen ɓural fi'atu ahbab ne heblino wadde qasida ngal ɗangal fi'atu ahbab ne heblino wadde qasida ngal ɗangal ansaru dini ne walla ɗum ha timmande yimre joom ɓural ansaru dini ne walla ɗum ha timmande yimre joom ɓural ahlul birri ne gaɗɗima ne ɗaɓa duwawu ngam dadal ahlul